ɗum noddi duroɓe remoɓe to diwal nasarawa ɓe joɗo jam hakkunde maɓɓe mo Allah ɓanyi daraja muɗum laamiɗo awoy alhaji isa umar abubakar ɗiɗaɓo waɗi noddandu nduhum wakkatire ko ɗum waɗi mobde wasancintuwon sarki ha lamorde awoy nden nder diwal nasarawa fijo finatawa mbowango waɗeki kala wakkatire julde sumaye inanta julde leha fuu ha wakkatire nde hen laamiɗo on o foɗi hakkillo maɓɓe ɓe ndaya umminki fitina hakkunde maɓɓe alamu kare ne ruwan ƙasa na Muhammad. An samu sabani, an samu kurakurai tsakani, muna kira da dukkan matakai daga masu unguwanni. Wangi hakkunde maɓɓe ko durowo nattani remowo gesa to jaɓa hocca jabrude ha jungo muɗum andina jomu den ɗon gelle bi'eteɗo mai unguwa diga ɗon ha yaki jawrojo mako yaki laamiɗo towɗo wataw laamiɗo lamorde awoy nden gamma nattuki hakkunde heɓuki pamral inarral hakkunde duroɓe ɓen remoɓe to diwal nasarawa nga hal mobde nden ni waɗama gam seyo julde leyha to nde hawri arɗo en mabo jawro en iga gelle gonɗe les lamorde awoy nden fijoɓe fina tawa fere fere bananta fitfitɓe inanta femboɓe wayilɓe hawtande ima gaɗayɓe fijo fina tawa pamtinowo ummatore ha lamorde awoy nden keror fotoɗum goɗo won ɗon Ibrahim Romodake Kode Radio International.